jeenaare ko hunde hulɓininde ha joni min cikalmi ko hande jeenaare ɓuuri dogde sabu ko wonno nden ko ni ene suuɗatno kono joni kam koko feññina hande to banggue gouvernement to banggue laabi foof ko jeenaare bonde tan woni hen hande woni ko ganduɗa kala tottuɗa henna aɗa wawi ɓennude adan hay saɗa waɗa ɗum aɗa suuɗo kono joni kam koko fawa e penco no goto foof yiɗiri yo waɗir min noon ko ɓuuri mi tengtinde kam koto banggue laabi hakkude minen soforeɓe e gendarme aɓe walla voyageur uji ino mbatte e ɗiɗo laabi way kono heftugol ko ganduɗa hay goto andata ɗum fawi ene wayi te keftanoɗa ko ganduɗa neɗɗo foof ujunere tawa hokketake hayro siyol gotel banggal mbuñaari ko laamɓe e laamaɓe fof en jogui ellaji kono noon ɓuuri jogade ella ko laamɓe mo ka yeru tan jangguinowo o yowri tan ke jobdi makko o jooɗo lebbi ɗiɗi lebbi tati o yoɓa enen gandi so tawi neɗɗo ari e makko ene jogui haaju o ko kanko wawi humtude haaju so tawi on neɗɗo wofi hunde hokkimo so tawi o nunɗa ɗo jaɓat kadi wasdemo jabde weeɓata ɗum ko jooɗade lebbi tati walla lebbi ɗiɗi taw jomum yoɓa mbawatan haɓanade ɗum ko Afrique jaɓa gollade yimɓe ñemba ko tubakoɓe mbaɗata ko yimɓe mbaɗa carte électronique kalisaji hen woni joɓɓeɗe ko hen woni fof ko hen woni yimɓe gusta kalisaji likkiɗɗo o eyyi kalisaji likkiɗɗo o ko ɗum ɓeydata buñaari buñaari de weeɓata ittu adunaru he surtout Afrique sabu a sohlat nokkere ngaraɗo nokku o mo cohluɗa ɗum a yaha a heɓata aɗa wiya han janggo jottoɗa ko ganduɗa ɗum wawno dañ e ko wonani hay sa yeehi garta tawa ɓe mbima min jippi hen walla gara tottuma randiw mo ganduɗa ko randiw goɗɗo ɗo tawa an ko cohlata ko koko keppuɗa woni he ɗum nden noon il faut ƴeewa no mbaɗɗa tan ha jawa heeb ko cohluɗa ko ɗum tagui buñaari ndi wa yawata itto nder adunaru e surtout ɗo Afrique sabu sa yettima nokkere nde koko ganduɗa ko koko cohluɗa woni he ɗum to ɓen joɗiɓe ɗon ko ɗum joɗɗini ɗumen ɗon ɓuuri hen ko sa yettima tan ɓe daro ɓe daranoma ha ko cohluɗa ko mumen keeɓa ɗum ayi ko ɓuuri yaw e si ala a tawat ɗumen ɓe heeɓe jooɗi heeɓe jewta heeɓe tiime téléphone aji mumen ɓe daratama battinta anne il faut belnoɗa ɗumen mbawa dañ ko cohluɗa ko